Mbeɗa sikki malaw eɗen poti yettaade Kara Woyndu. Sabu fulɓe yirlaaɓe ɓe. Koko kewno nden, kaalnami ko kewno on jamma. Eyi, Koddo Kumba Jiiɗi Mayram Fatta ko malaaɗo. Allah jaaraama, a jaaraama. Banndiraaɓe, ko weli e ko yurmini fof ko yiɗde dartata. Aduna kadi ko ñalaande. Kodda Adama Seliman Siré Samba Demba Ali Muktar, toorooɗo famɗa tewu, famɗa haala. O salligino futuro julde feññaange naange, o wi jiyaaɓe Allah. O wi kala ɗo tolnondirɗon dokkondire, o wi albarka yalta hakkunde mon. Aduna noon ko ñalaande. Kadi ko maayarade fof ko jaawngal defi. Hawre debbo pullo o ɗo mo jooɗanɗen kaset o, e wondude e joom galle mum. Nde wonno a haali konngol ko ɗum goonga. So ɓiɗɗo debbo fiɗɗi misor mum dariima e hakkunde galle baamum, wiyata ko jam joƴƴinimi. Banndiraaɓe, jam e bone paydataake. So jam ne faye ma aɗa anndi, so bone kadi ne faye ma aɗa anndi. Debbo pullo o en naati galle, joom galle makko o. E woni hannde balɗe nayi. Janngo eɗen mbayno eɗen paati Sénégal. Ndaw ba yawndiraaka. Ay, ɗum ɗo noon ko ɓe mbiyata ko tan. Bannde ko belaaɗo mo jaadi ɗum ko fado mo ne memma metto, sa maayi ñaamete. Biyo a fayi, on rottantaama kaara. Sosɓe noon aɓe kaali konngol ko ɗum goonga, ɓe mbi wuroro kacca, sa nani wuroro kacca ko yewtere yindirɓe. Ɓe mbi kelela e kele dunkela, sa nani jeento hanki, hanki wel, so junngo ma helaama, koyngal ma helaama. Banndiraaɓe, a wiyata duttuɗen to hanki. Aduna ko ñalaande woni heen. E wuurde nguurndam dutal, ɗum waɗaani bénéfice. Wuurde kadi nguurndam gertogal ko hokko tan e yaw kadi ne jogii ene sigo haa nde maayi kala, kadi ɗum alaa bénéfice. Aduna ko hono ni. Sa woni aduna a gollat heen huunde, bannde en ɓe man ma. Ñakka heen faayiida, bannde en ɓe, ɓe ñiŋma, ɓe man, ɓe elma kala lahal keddangal ɓe tottuma ɓe irta. E ceemede debbo pullo mo ngannduɗaa mo ƴeewa rewɓe fulɓe wi Allah waɗam no waɗi kaari ni, ala. No Allah waɗi mo ni tan ne yoni banndiraaɓe makko ɓe, ene yoni ñamakalaaji e ñaagotooɓe. Sabu min naati galle joom galle makko o. Allah jaɓi ɗum, nelaaɗo Allah jaɓi ɗum, joom galle o jaɓi ɗum, sabu cehilaagal e ñeeño e dimo so ɓooyi, kala nde ɗum juuti, e dimo ma o resaama, a tawi ɗum e galle joom galle, joom galle mum wattiima wiide, "Min de ko ngaddata e gallam ko, ɗum mi natti ɗum faamde." Walla noon ɓeeɗo ñeeñɓe no ɓe ngarda hay gallam o, mi natti ɗum faamde. Banndiraaɓe, tawata ko gorko o, so a ƴeewi nder makko e boowal makko, tawata ko wona ɓii galle mawɗo. Hawre Pullo Dia, so neɗɗo jibinaama e nambu follere, o entiraama bineegara ne haani o lamma. O jibinaa ko Edi Ɗaalal Sabbo Allah hinna yugo maali wolom taanira e fecci kundo e ñaayi kundo, taanira moodi haarande e dadi haarande. Kamɓe tan taaniiɓe ƴettunoo kuumil waɗi ɗum gaynaako nayi. On noon so yii jam, ene dogana jam. So jibinaaɗo e jam, mawni e jam, walla so yii jam, jam heewaani mo jahnude. Hawre ɗo men njooɗii ɗo, Koddo Kumba Jini Mayram Fatta ko malaaɗo mbiɗa yehi haa kala. Ablaye Hammadou Mburi. Ko pullo ega beeli ega pullo hoɗo e Burga Saare, pullo ñaago rokka. Ko pullo petto o kiraade banndum en, o hirto hiraande makko o waala ɗaanaade. O jaje o holla birɗe, o felle o nannga cuurki. Ko sagar lowintooɗo e gallaaɗi banndum en. So arɗo yani, arani barmi, buubel wombaaki wombi, kala mooliiɗo e makko on daɗa. Omo waawi wiide ana, omo waawi wiide aba, sabu worɓe so ngoni cammeeje, ɓe cokkaama, ɓe ƴaraama, heewɓe njaada e kuuɓi, wonaa gooto fof daro wiya ko gorko. Ñannaɗen galle makko, ko ndammiri ɗiɗi mbara e nder galle he. Weeri subaka, ndammiri ɗiɗi mbara hawri ndammiri nayi. O wi Koddo Kumba Jiiɗi Mayram Fatta ko malaaɗo. So ñeeño jippiima ma wi sinno ko rawane ngarnoɗaa, so ariino rawane ɓura bon. Wallahi barke Nelaaɗo Allah. O rokki ngaari, debbo makko nde wonnoo rewaani mo teŋe, kañum ne rokki ngaari. Hay ko alaa seede fof moƴƴaani. Koddo Kumba Jiiɗi Mayram Fatta ko malaaɗo feŋti morso. O wi ko Kara Woyndu. Eɗen ngonde e Koddo Boolo Hammadi Ali Adam Jakariya Mamadou Fatim Buri, ko de la part de Calma, wuro welngo tatti ngo e Daande Maayo. Aduna ko waɗi waɗe haali haali. E nguure golle, so neɗɗo woni e aduna yo won ko golli. Kono mbeɗen e aduna tan ko baabam waɗatnoo ni, ko taanam waɗatnoo ni, aan kam haydara a watta. Aɗa ɗon tan jooɗi, aɗa woni Hammadi Al Karras. Sippire liɓe dogde daɗe, yaade giƴu men caggal wuro ɓuri giƴu men woppi ɗon. Ɗum haydara firtaani. Kodda firtude ko hono ni, aɗa hoɗane, aɗa haalane, aɗa yimane. Aduna noon ko ñalaande, Pullo Ba. Kala ko men kaali ɗum, ko haa welma. kaali ɗo ko haa wela joom galle ma o, kala ko men kaali ɗo ko haa wela banndiraaɓe e sehilaaɓe tawtoraaɓe kaset o. E gila naane noon Souleymane Tounkara ne deƴƴi, kono noon ene foti min ne mi haala. Koddo Kumba Jiiɗi Mayram Fatta Kumalal. Baccal Fayiri Samba Joom Ñaam. Waawi huuto kaarɗo. Keɗiɗo waawa ottaal tan mbarat ma. Baccal Fayida Samba joloowo e otooji, ñaantotooɗo gomaaɗi. Samba mo bonnaani Giya, Samba mo bonnaani Roos Mauritanie, Samba mo bonnaani Roos Sénégal. E mi wiima banndiraaɓe, so a yeliima Joomiraaɗo kay, wi ɗum Joomiraaɗo walla mi hiraande, o tottiima haako. Banndiraaɓe, o welaaka mo hirtinde, kono mo jogii ko ɓuri haako. Baccal Fayida Samba joom ñalaande mo kohi joyi lohi joyi baraaɗi 16. Samba heewa ñalaande, gatte yakkul goor, pistolet ne heƴe poos, kono so yalti golle ɗe ne mawni. Ɓe mbi noon ndanka ndanka moye jappa dow mo golos ñaayi. Jolfuɓe noon aɓe kaali konngol ko ɗum goonga, ɓe mbi ko juddooji pah, lanndum waɗi ko jaakal, neɗɗo jibinaaɗo e ngaska, niɓɓere haanaani ɗum haawde. Ɓe mbi boo bugee lenne, dangay def lenne, nga mun lenne, nga xam lenne, ko deful lenne, ko woppul lenne, ken dok lenne. So a waɗaani hay huunde, hay gooto wiyataama huunde. Baccal Fayida Samba joom ñalaande. O wi 1000 uguye, ko 1000 mbuuɗu, mo fiyaa ɗum yawata, mo rokkaa ɗum yawata. So a rokkii ceerno, wiima faddal yaa jooɗo. So a rokkii debbo delenka, wiima dawa ɗi gofooji, neene ɗaanotaako, baaba kiroowo, kono so a ardii caggal galle a naata. Wala ko noon. Feere, o wonaa soofa feere, wuura beer, daro e jeere ne haala meere. O wi waɗi 5000 francs ko ɗum. Kore. Samba Ndiaye. Dacci ale jaga ale fawla ale bunangal to ñino falo wiyete kala mban ɓuri soddade bunangal mawero poya kange mbawa dikkal mbawa. A wala giɗo rugi mbow ɗum suji dangɗe wonno tawi dangɗe bamum pirtaki. E mi haali ɗo jamma kara woyndo ma wel kalɗo ma wel kalanteɗo. Al parce que fulɓe yirlaɓe ɓe jallu bakkinaɓe. Sabu on jamma ko Ablaye Hammadou Mbouri o wi kam Koddo Kumba Jiiɗi mbimi naam. Ƴogoɓe ngare makko mbimi Ablaye dañi koɗo de ko ñama kala ni wiye Koddo Kumba Jiiɗi Mayram Fatta ko malado. O weddi bagal. O hawi makko yetti Allah tan Ablaye jaɓɓade mo anda newaki. O wiya kuɓeje mami galle baba ɗeno poti mimi ɗo kuɓeje tati andirgo ram. O wi kono gabbiɗen ko nayi mbimi Ablaye wona ɓirɗam jommani gaynako. Eɓe naati galle bammakko baraɗe nayi galle bamum gay tati jamma goto. O hokki ngaari haa nge toddel. Debbo makko hokki ngaari haa nge caajel. Debbo wiyete ko Aminata ɗiɗo gonno jeewoyi lembel. Oyo ko Aminata Ousmane Sile Coofi. O woni Mburel Kuburki. O hokki ngaari todde. O wi Ablaye resam ko ɓurani mi ndimaaku. Tawi nayi galle bammakko, mi addi nayi galle babam. Debbo hokki ngaari no rewani teŋe. Kalde men Samba Demba Tajum takkiri gidal nayi mbiyeteno so majji ɗi jiletaake. Ngaari soya galle bama. Dokkara woyndu wonno kalde men Bañel Dia, debbo pullo joom cakka kaŋŋe, debbo nana ɓoorni ndeysaan, e dokki kalde men Abou Gumma Tall, pullo joom souvenir guide, il faut newaaki. Allah weeti men kis, Maymuna Gelel Hammadi Saydou, Famara Gelel Hammadi Saydou, so wale galle Hammadi Pullo kam mi yaɓɓi jaaki dokkal gasi. Hollama ngaari haa nge ciidel en jooɗaaki. Nayi ɗiɗi orto ndokkami hannda ngaari sooye. Gay ɗiɗi sey maɓɓe galle baba Maymuna Gelel Farmata Gelel Hammadi Saydou ɗen dokke newaaki. Ngarɗen gay kadana Kumma Samba Doya Ousmane Wuri Amadou Dada Bel kalde Adama Guley Doya. On ne waɗi ngaari todde, debbo mum waɗi ngaari haa nge ceenel. Hannan woro nayi ngasaari. A fasa nangtude happi maayde tan. Mbiya woyoɓe nayi, mbiya woy hoore ma. Kono yaaɓe ko pa jooɗiima pa nayi, kono fof mura annda. Fulɓe yirlaaɓe ɓe noon, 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 nayi ɗi njetta jara noon. Mbiɗo ko waawde. Enen poti en potaani so Allah golle ndawaani. So nawi tan sertat. Allah ne anndi ɓurɗo ɓuraɗo kadi ne anndi, baawɗo kadi ne anndi, baawɗo kadi ne anndi. Abada yimɓe ngardaani fodde, eɗen ko sehilaaɓe ko goonga, eɗen njiɗi fof ko goonga, enen poti winndaaka janngaaka.